suka be men be hande cerno yi'a suka fina tan adda kongol kesol e na madda ba way nice ah nice tan alu salam woni jeno nice assalamu alaikum ya nice ah way nice nice on ngo salam woni cerno nice yi'a nodda ne do telephone mbon no rama ma ba mber de on nan taw mi suka no to telephone nodda do ma ba mber alors mi bo ko sipi sa bo siba kenno lar yimbe pidi sa yimbe chenno an ala ko mata an dindo kala ko ada nyama alarta a wicita ala hen haju koni ko an yurmini cherno musibbe am julbe ngayniren he yewtere men he toppere jinnaado cherno hoko won jinnaado wallam hoko won jinnaado nene baba cherno hoko won nene he baba hoko won nene he baba maulana min imama jibinaado he jibin hoko won jibinaado he jibindo hoko won biddo he inna la ilaha illallah awa gaccen nelaado hal allah halna en hoko woni jinnaado nelaado allah yo walidaka jannatuka wa naruka ko do woni jinnaado walidaka jannatuka wa naruka jinnaabe maabe ngoni aljanna ma ngoni jeyngol ma khalas kasi do woni jinnaado kany woni aljanna ma kany woni jeyngol ma jannatuka iza abarrathuma wa naruka iza jahatta haqqahuma kambe ngoni aljanna ma si tawi adopti mabbe na haniri kambe ngoni jayngol ma si a selibe a wofibe a aaji mabbe kambe ngoni jayngol ma non nelado allah wi en sallallahu alaihi wasallam sahaba goto yehi hajjo yi makka bangi nene ma ko rondi mo to baa mun to waabi bo ayna mabbe sa bobelni non bo waabi nene mun to baa mun to wangoti he makko kaaba wangi haa mo laabi jeddi haa mo gasdi mo hawri he abdullah ibn umar mo wi abdullah wi mo ya hada man hadhihi alazuz ambon onayjo mo yo innaha ummi la ilaha illallah mo yo ko nena woni ibn umar mo wi ibn umar mi sikkum yobi nene amde mi waabi mo to baa am to mi wangodi he makko kaaba o haa mi gasdi o mi yobi dum jode mi sikku Omar wi o wallahi lan tastati an tuwfi haqqaha mahma sana'ta a waaw haa yobde nene ma ko golluɗa ko piiw a waawata mo yobde kala ko mbaɗoyɗa a waawata mo yobde on de Omar pourquoi mbiɗa noon mbo wi ɗum yo a waawata yobde nene ma saanga nde ɓe jibintama ottande ne ɓe ottano première fois a waawatande yobde nde jibinteɗa ottande nde nene ma otti a waawatande yobde te wonta wootere mi sikku koye mi jibinta koy sikkude ottande wootere nde nene ma otti saanga nde jibinteɗa a waawatamo nden yobde fawto wata bomna miijo yobde nene ma wasna miijo nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa ali nelaaɗo allah sahaaba gooto ari he makko wi ɗum nelaaɗo allah nene am nayi wi komin ñamminta komin yarnata komin lotta comci makko komin ñawdata min watta piiw nelaaɗo mi sikku mi yoɓi nene am de ɗum piimi watta goɗɗo watta min tan watta nelaaɗo yo ala a wawata yobde nene ma wartan pu mboy je nelaaɗo mi watta ɗe foof geɗe wawata mo yobde mboyo a wawata mo yobde mboyo sabu ande nene ma waɗantama ɗum mbo e ñaago allah ɓooya duuɓi ande mbatta ɗum anaye ɓoyatamo manimi fawro o o nan no wayi ceerno saanga nde nene ma waabata ena lela ma ena laara ɗo mbalsaɗo ɗaate si a nawnaman mbo ɗantako mbo e ñaago allah junduɓi ngel am ɓingel nayanangel judduɓi ngel nafa an noon waktu mo batta ɗum o ana fadi mbo maaya gubboyambo wona gotum powtoɗa jiyaɗo allah goto meeɗi mayde yottani allah taw allah e loɓani mbo
ha lobre al non bonde alla e lob animo malay ko jini bidum alla mi minen humpim mi ho lobanda o kan nyam minan non nena mako kan kan mo yara kan mo lor law tam do ko en topi nena mako pina wayni ho ko wal lobanda bo han mbo yo ha onan malay ko jon ganda ko wirni min alla minandi ko wirni o nde watta de gede taw mbo wi bo ha bo manim fawtino ko dum lobe rambi o boy hambo mayani mi fotino wad lo bammi bo annabi musa meedi darade he medda bo wi alla mina faala kolla kam homo jada mi aljanna man yurafiquni ila aljanna alla wi mbo yo do do darda do kala gorko pummudo ma do on woni jadi joma aljanna bo dari seeda gorko goddo fummi baldejo mbo fummi Musa yi o gorko abbi dum to bawo ala ko lebi ben jehi ha on nati he ciural Musa kala nati jodi on yaltini husere tew to der wutte mun to mbo yahi mbo de tewdum misuwi ha moddi mbo addi mbo e nyammina mo debbe kusel on jakki ha gasni kala mbo aggat kusel gongal bo akka on nyaama mbo adda kusel gongal on nyaama ha tewdum huubi on sanga mbo addi ndiyam mbo yarni mo debbo ha mbo dum de mbo fitti hunuko mo debbo ko ha ko laabi mbo yalti mbo yaha Musa wi dum hey darana mbo dari mbo dum an mi daldi mi Allah o ko dum an o mo debbo ko dum an mbo yo inna ha ummi ye ko nenema mbo yo ha mbo yo hoko nenema do antoma Musa hoko nenema do antoma on wiimbo Musa nene am ko droit o goto jogimbo sasata on droit nyane wo nyane ko do ando kam mbo wi am mio ya Allah naduma he Musa aljanna ya Allah waduma he Musa natun aljanna hoko Musa lanno ya Allah holdum munadi aljanna hoko nabi aljanna ligganade jinnaado cerno kala palo yaade alina ligganene kono hande enen worbe hande enen sukaabe a heba do debbel mangel jidangel ha ngirleda njaada e maggel to kolda ndaraado tew jutte nadda e makko yakinaam tew ha nada he makko ro restaurant wala ho dibitedi mbiya ndewen do way wala men don 1000 francs yowna nena din to galay wali la ilaha illallah o boyani jidulahi mun o metti ando patama ndaboy goddo kala ah dakina on tew ha siko debbo moƴƴan wiyama sood naɓanama o debbo o kono ɓe ngala gon miijo ya Allah yaafo ɓemen rewɓe ceerno debbo ne aaɗo needi henndeeri ko wiita awa sood naɓana kala ma o debbo o sood naftanen ma o debbo o kono ngassa ceerno mi yii to galleji amen to gorko yaha ƴakka tew ka e debbo o ha ɓe njaada sengo maw debbo o ko gosi defteɗo galle ko on ñamminte de gosi ɗum waɗi ɓe mamre bo ha duuɓi hakkunam allah see tan taw tension nangi mo maayi tension wona haywne ko tampele e misére ji hante e miijoji ɗum yiite stress ɓe men mawɓe tension ji mumen ɗi pii ko ñaamani toppitaka ene wondi ene woji he miijoji ngi'a gorko musiɗɗo am juulɗo jooɗo waalor ho diwre mum to jemma kiikiiɗe debbo makko nanto nder ho diwre ena sutta kacca e tarraɓɓe he esraɓɓe mawɗo o nanga ndega diwre haccittaake miijo pobbi miijo baroɗe miijo maroɗi ha tansoali la ilaha illallah koni ɓe men rewɓe kori dewgal ceerno neɗɗo ɗalde kay darno ɓe piiw tension de piɓom dardim tension kala nanda tension mbo toppiraka neɗɗo waalo dire mum to miijo duulale miijo pobbi miijo baroɗe nawon remaƴƴe fof no ñappimaka tan waɗ tension ari trip tension ari
Balle. Laare ba mana. Onna kay laare ko goddo non da laare ba mana. O kay ko don foddi. Allah wi o ib Sa'd ibn Abi Waqqas.